KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be yebiyanko ɓeya Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon non kadi min dañir weltare oɗo subaka alarba hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men dittake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof mboɗo sowa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal hande noon ene jeeya ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi hanki ko ganduɗa kañum woni terre mawni tuno hitande ganduɗa ete dogi ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe garti kadi accident dañɗo saabu ɓe jeehi toon to gueɗe ɗi kewi to nane nder jayndeli ɗi ha tengti e ko ganduɗa ete hande dawrama woni grève woni won banggue e transporteur uji e livre Cheikh Yérim Seck joni wonta sallahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe bisimilla moon gudditiren jayni gendire le soleil jayde le soleil oɗo subaka ari tan koye terre mo ganduɗa mawni ni hanki duuɓi muɗum hitande muɗum nde ɗon hitande noon woodi ɓe ganduɗa yete walla mbiyen hanki ɓe dokkiri ko pasuji ɓe mbaɗi ɗum ko gratis goɗɗum ko ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbi yete ko tolne million ngaji ko tolne million ji sappo e jeeɗiɗi yimɓe oɗon train de walla mbiyen oɗon terre woni ko ganduɗa yete kay nawi ɗum e passager ji goɗɗum kay ko yimɓeɓe jiiɗi woni ɓeydanede goɗɗi terre uji walla mbiyen goɗɗi ɗum ɗoji transport tawa ene wawa ɓurde wallidde ɓe garene jayde l'observateur kamɓe noon ɓe jeehi toon to ganduɗa yete kañum woni Guigne Fall toon to accident wo yimɓe hewɓe ko woni hen hewde toon gummino saabu Guigne Fall yimɓe jeenoyo honnoɓe toon mbasi pittali mumen e oɗo accident mo ganduɗa kañum dañi to wiyete Camben e Thiare woni noon ɓe ganduɗa yete kamɓe ɓuuri hen yete yiide ay walla kamɓe ɓuuri hen tampude ɓe mbi noon jeenayoɓe ɓe mofta ko toon to Gandour Fall ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe woni ko ganduɗa yane Sénégal woni ko muusi ɓe gatti noon eɓe ganduɗa ay worɓe mumen ko bandiji walla ne mbawi wiyede ko gangster uji ɓe mbi ɓeɗon rewɓe ɓe mbi ɓe guurata ko jeygol ɓe guurata saabu so ƴeewama worɓe mobɓe fawataɓe ko gacce saaha foof e yeeso yimɓe kono kadi trahison mo ganduɗa ne wona e hakkude mobɓe e kadi stress mo ɓe dondoto ɗum fo woni ko ɓe garti e nder jayde l'observateur saggal l'observateur garane jayde les échos noon ari tan e konngudi modiguiro faandude ɗum e ko fayi e grève transporteur uji ɗi ɗum ɗon noon ɓe gari hen no feewi saabu yete ɓe mbi ko tan accident ji dañoɗi e nder leydi meɗen fotani tagde woni yette gueɗe walla mbiyen won décision ji ine ƴette ɓe mbiyete ɓe goppata secteur transport o e kasabo état kamɓe jogi foti jettude mesure aji de poɗɗi jettede ɗi mana kuule tiɗɗe kamɓe poti ɗum ƴettude garen ha joni e gangster uji jeetato walla mbiyen wadboniyankoɓe jeetato ɓe ganduɗa ɓe mbari vigile saabu ɓe pi ɗum ko kural ɗum noon kewi ko toon to diwan mo Keur Massar kanko oɗon ko banque ɓe jinno yande dow mum ɓe ɗeɗon ko ganduɗa ko kañum woni piyendeli noon haɗani
tan e fiide kural oɗo ɓiɗɗo gorko kono ɓe piyodiri kure e ɓe ganda kamɓe goni gendarmerie ha wonni dañɓe hen gagnandeli. Gaɗen e jayde vox populi oɗo subaka noon kañum arti tan koye livre mo Cheikh Yérim Seck windi oɗon livre noon ne fuddi addude caɗele oɗo saaha saabu yete ɓe mbi tan ko kanko won gueɗe ganda o ƴetti ɗum o tuumi ɗum Ousmane Sonko o woppani kadi capitaine Touré o inniti ɗum ha tengti gardiɗo leydi ndi e tan deftere nde ɗo no yaltini kanko Cheikh Yérim Seck. Garen ha joni e jayde besbille jour kamɓe noon ɓe garti tan koye konngudi Mansour Faye joguiɗo jagorde joguiɗo banggue transport ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu o wi ko won décision ji ɓe ƴettata ɓe duttata ko hen caggal hay lawol gotol ɗum noon yo transporteur uji gandir ɗum noon tekta noon kala paɗowo o jippo e place makko yo ando suwata o jippade. Li quotidien ari tan e wiide yete toɓɓe joyi e toɓɓe e nder toɓɓe nogas e tati kañum addi caɗele ɗeɗon toɓɓe noon ina jeeya hen porte bagage ɓe mbi ko yete hay so tawi yete ittaka ma waɗe régularisé kono kadi ɓe mbi yete durée d' exploitation woni autoji ɗi ganda autoji transport ma ya e duuɓi nogas fay duuɓi nogas e joyi ɗum ɗon ne maɓe ɓuura ƴewtade ɗum ha fay kay e révision ji ganda walla ƴewtade sukaɓe fodɓe dognude autoji ɗiɗon duuɓi ma ƴewte no feewiyete sabuni ko heewi hen cukalon ɓuuri hewde e banggue transport o te ɗum ɗon maɓe gummo hen caggal Li quotidien garen e jayde quotidien le quotidien ɓe gari kay ɓe mbi Mansour Faye kay koko uddi volant o tigui saabu o rokkani hay goto ɗo ganduɗa ete ko ɗon Revue o wiyete respect mesure aji ƴettaɗi ɗi ɗum ɓe ñaagui kay kamɓe wonɓe secteur transport o kono kadi yiɗɓe o waɗa démissionné so lelima yo ɗanote ganda noon ma mbanmo supporté e ligguey makko ha ɓooya seeɗa. Garen e direct news are konngudi Moustapha Ba kañum noon ari tan ko e banggal budget hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati o wi noon hitande ɓennude nde ko faye budget muɗum e copareji muɗum ɗo fonno rewde ɗo foof ko ɗon rewi kanko ɗum woni yiyande makko e nder jayde direct news. Garen e jayde Las oɗo subaka on ji kay ɓe garti ha joni koye Moustapha Ba kanko noon e wiide tan ko ganduɗa yiyete banggal budget oɗon taux d' engagement mo ganduɗa ɓe ƴeftino ɗum ko tolni temedde ko tolni capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi temedere ƴettuɗa foof waɗa ɗum ɗon waɗi woni ko ganduɗa waɗama exécuté o wi budget hitande 2022 kay rewi e lawol ɗum woni konngudi makko. Ɓe mbi kay étudiant ji gondi toon to université virtuelle mo Sénégal ɓe jalti tan ko wadde grève gam mo hollidde mette moɓɓe ɓe garti kay ha joni drame walla wiide tan hitande wulde diaw ne wawi haalede ko wasay pittali ɓe mbi naufrage walla bato mo ganduɗa koko yuwi accident dañɗo to 6 kilo e sakkal ɓe mbi avion mo ganduɗa avion mo armé janɗo ha kay tengti e hôpitaux ji ganduɗa yete huɓɓi ha yimɓe mbasi hen pittali mumen ɗum ɗon kay kamɓene ɓe garti hen no fewi kamɓe jayde Las. Ɓe ngari jayde libération noon e oɗo subaka kañum arti tan koye enquête mo ganduɗa ne woni gueɗe Idrissa Goudiaby woni baranoɗo toon to diwan mo Ziguinchor to saabu yette oɗo mo ganduɗa ko kanko woni juge o kay o suuti konngudi makko fanude ɗum e procureur o saabu ko wiide tan won gueɗe kewɗe ponnoɗe waɗede hen waɗaka contre expertise o ɗum ɗon foof gueɗe ɗe yaltini ɗe woni yete oɗo ɓiɗɗo gorko kay ko baraɗo te warimo ko kural ɗum noon woni ko ganduɗa ete o artiri ɗum hen goɗɗo mo konngumi muɗum woni hen woni jagorɗe nde ɗo biyeteɗo Moustapha Ba woni joguiɗo banggal finance e budget ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko noon o wi tan ko tolni bon d' engagement ji ko tolni temedde jeetati ujunere capanɗe jeetati bon uji d' engagement woni ko ganduɗa ete ɓe mbaɗino ɗum ƴettino ɗum e charge mabɓe hitande 2022 ɗum waɗama exécuté wadde noon liggey mabɓe woni ko rewe lawol e oɗo vigile kay biyeteɗo Mbar Diouf baraɗo warimo ko wadboniyankoɓe toon to diwan mo Keur Massar ɓe pimo ko kural hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen ha joni e jayde stade coftal ɓalli ɗum noon
wi tan ko ɓe ganda kamɓe goni sukaɓe ɓe kay wonɓe banggue chan oɗo saaha kay match moɓe poti dañde wona match jogorɗo webde kono noon aɓe jiiɗi jeeyede e quart de finale o garen ha joni woɗɓe fotɓe fettude hande e match mo jogorani webde ɗum ko hande kikiɗe wonta woni AS Milan e Inter kamɓe noon ko saga waktuji 19 yoni woni 19h kikiɗe dañata ɓe mbi oɗon match noon holi baɗowo hen profité ɗum woni namdal ngal tigui saabu oɗo match woni 234e match poddo dañde toon to diwan mo Riyad hettiyankoɓe ɓen ko ɓe garene jayde sunu lamb kañum uddata coftal ɓalli oɗo suba kañum woni tigui jayde uddore oɗo subaka kay kañum noon ɓe gari tan ko hakkude Zarko e Ada Fass ɓe mbi hakkude moɓɓe noon woni ko ganda kuule fayumo e dow moɓɓe saabu goto fo ko itta e muɗum ɓuuri million ngaji ɗiɗi te kadi kay ko fayi e ko ganda ko kañum woni wiide ɓe cippirta hit ko timmi hitande nde ganduɗa ete koɓe yowaɓe ɓe cippirta ɗum kanko gorondoy noon o wi koɓe mbaɗi koɓe potani wadde ɗum kamɓe CNG Matar Ndiaye ha joni wi avertissement ji ɗi tan goto avertissement tan yoni no jarano avertissement ji goɗɗi ine gara hen konguɗi walla mbiyen modulo kañumne kay nane e nder jayde suñu lambo hen udde tan ɓe mbi combat hakkude makko e Boy Niang kay way kono darima saabu o waɗi encaissé ko ganda ko kañum woni avance hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko non tigui hettiyankoɓe yeeɓinkoɓe garen noon e banggue goɗɗo kabaruji ɗabbi gaare tan ɗum noon puɗɗortoɗen tan ko wiide accident mo ganda dañi toon to ganda ko kañum woni to diwan mo Dagana ni wiye noon hedde 20h ɗum dañi hanki to hor wiye noon e commune mo Ronk ni wiye toon to diwan mo Dagana ɗum woni ɓe mbi noon kamɓe ɓeɗo kay ko tan ne wawi wiyede oɗo accident addi ɗum ko selon ɓeɓe ganda kamɓe goni IGFM ko accident mo ganduɗa dañi ko hanki jamma ɓe mbi noon ko tolne yimɓe jeetato dañi hen gañandeli kono nayoɓe dañi hen gañandeli musdi ɓe mbi noon ko auto patrouille mo ɗum ko ganda ko kañum woni armé ko kañum waɗi oɗon accident toon to diwan mo Dagana karen ha joni keddoɗen hen ɓe mbi terre hanki mawnintuno hitande muɗum ɓe mbi ɓe dokkiri noon ko tolni ɓe mbi ko tolne yimɓe 17 millions de personnes woni million ngaji 17 yimɓe oɗo kar kay heeɓi nawde e artirde ko tolni ɗum ɗon e yimɓe soɓe mbaɗe limore mabɓe e koppareje noon ɓe nanni kadi koppareje ko way noon saabi hanki noon wonmo ganduɗa yette hokkama biyeji ko tolni temedere biyeji oɗon ɓiɗɗo debbo mataw ko gowɗo jettude karo ɗum noon o weltinira o rokka noon hitande nde ganduɗa mawo jole bus walla mbiyen mawo jole terre oɗon tawa yoɓata ɗum ɗon fo noon ko mawninde hanki saabu hanki ɓe mbaɗi ko journée porte ouverte ne wawi wiyede kala jolɗo hanki yoɓani passe garen ha joni e banggue keddoɗen ha joni e ɗeɗon banggue woni kabaruji meɗen dabɓi garen ha joni tan eko fayi to banggue livre mo ganduɗa Cheikh Yérim Seck windi ɗum oɗon livre mo windi noon Seydina Oumar Touré mo ganduɗa kañum wonno capitaine gendarmerie tene itta e place muɗum o nanni hen inde oɗon kono noon kanko wi ko mo windu plainte o totta lawol saabu wona lawol Cheikh Yérim Seck inde makko e gueɗe ɗe ganduɗa gana gonga hayso tawi o innata inde livre o kono so ƴewama e nder livre o e page 186 page 187 koko ganda o itti tuumaji o fawe dow makko tuumaji ɗi ganda noon o yafata komo ɗum temmo nawmoye yeeso lawol kala ko lawol wi o ƴefta kono noon o yeɓata Cheikh Yérim ne fawa ko wayni e dow makko te noon Cheikh Yérim hersinimo saabu o fadano konngudi baɗi ni e baɗono Cheikh Yérim Seck mo ganda ko journaliste mo hewɓe keɗoto kono kadi mo hewɓe lirata gueɗe muɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo kadeten tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗone banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat toon to diwan mo Louga haɗen uddude tan accident mo ganda goɗɗo dañi toon ha ko jakartaji ɗiɗi ɗi ganduɗa potti ha goto ɗon wasi fittandu muɗum ɗum koto diwan mo Louga to dañi tato ɓe dañi gañandeli e noon nani juuɗe hôpital oɗo saaha yo Allah waɗan en jaam Allah danda en dandana en banimon debbo Aissata Ndiaye heɗone banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat to
banggal montage to Ali Fall wonani en ton jango sallahu lamdo jabi baba Moussa Nya daranto on do inchallah yo Allah waɗan en jam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma